Bandiraɓe musidɓe tedduɓe bandiraɓe yeɓiyankoɓe ayaw Piindi TV jaam Allah waale mon onon kala e kuuɓal ɗo gonɗon e nder jokli dunde baba adama nde on calminama e inde kono kadi on manama e jettoɗe sikki ala caggal yettude Allah jomiraɗo joom baɗe bawɗe mbaɗowo ko weela eɗo weela e nde weela dokkuɗen hawrude e oɗo subaka alarba ko noonne kadi julirten e Muhammadin ya rasulallah sallllahu alayhi wa sallam mbo jaam e kisal en nden ko jomiraɗo joom baɗe bawɗe woni bandiraɓe musidɓe tedduɓe joguiɓe coftal e ha joni e pellital kam e bawal huccidde e meɗen e kala subaka tawi de fandare moon ko yidde humpitade ononne kadi oɗon jogui hoolare e ayaw Piindi TV kono kadi e plateau mum Revue Des Titres minenne kadi amin jetta on e on ɗon fannu sababude nden hoolare ko wona ɗum ko wiide on tan hono no gowɗen wiide kala subaka assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu gam nadde e guinol golle e oɗo subaka hande ko adi kala ma en gar e Revue Des Titres mo ganduɗa e oɗo subaka hande kadi garti e ko ɓuuri ɗo jojjude e leydi Sénégal e o saaha woni on boros Covid-19 ko nguuɗi certuɗi kono kadi e sifaji goɗɗi ne tawe e nder jayde nde kona ɗum eɗen gandi kala ñande alarba koko yewti e dawrugol kaleten hande ma en kal e omo ganduɗa ko hakkude Khalifa Sall e Malick Gakou eɗen gandi ko worɓe sehilaɓe ɗiɗo gonno kono hande hakkude mabɓe wonno wayi holko jeeyi sababu dumtodiral ɓenɗon worɓe ɗiɗo ma en gar hen etade famminde bandiraɓe e sababuji ɗi ganduɗa ɗi en keeɓi ɗum hebde e fannu o natanten ko jaydi enquête gam walla mbiyen jayde quotidien le quotidien gam tigui fuɗɗorade ko yewti ko e Revue Des Titres oɗo subaka nde ari ko e yewtere yanje nde ɓe baddi e professeur Moussa Seydi eɗen gandi hay goto wawamo tigui walla mbiyen inniddemo e oɗo saaha e leydi men Sénégal gonɗo toon to hôpital Fann kalfinaɗo ko yewti ko e rafiji daɓodiroji kanko mo ganduɗa o noon ko professeur Moussa Seydi jayde wiide ko professeur Moussa Seydi sans protocole manam tan o suuti konguɗi e fannu o tawide hay hunde ko o suuɗi ɓe kolliti wonde noon ko yewti ko walla mbiyen o holliti wonde oɗo saaha hande wonko teski to banggue lelgol uddidde yogo e centre uji ɗi ganduɗa ɗi ko biyaɗi ne guddite gam kay etade jaɓɓade ɓeɓe ganduɗa ko ñawɓe kanko noon professeur o kadi o haɗani ɗon o holliti wonde oɗo saaha mbo kalaten ko wiyete ko wonde wodani wonde oɗo rafi coronavirus walla o deuxiéme vague gartuɗo ene ɓuuri musde kono kadi ene ɓuuri bonde e gonnoɗo so wiide makko hay hunde ene wayno ko hokki dalillaji e fannu o kona ɗum o arti so wiide wonde ɓeɓe ganduɗa ko yimɓe ñawoɓeɓe ina ɓeydi tawi de ko yiɗɓe hebde ko wiyete ko hono fofandu woni waɗeteɓe e service réanimation ɓen ɗon de ina ɓeydo kono de to banggue haajoto ko ganduɗa ko woni lelɗe mabɓe woni ɗen daɗɗuleɗe de o holliti wonde ɗum ɗon ina leeli no fewi ene tawe e nder nde ɗon jayde hello jeetati e nde jayde quotidien ɗiɗi konguɗi makko jaaƴi jayde enquête ko joni naati dingiral nden arti on ɗon deuxiéme vague mbo leydi men woni e wurde o saaha to banggue coronavirus ɓe kolliti wonde noon ɓe garti koye ɗen ɗon kopreje guittadi ummade laamu leydi Sénégal faadi e fannu omo ganduɗa ko député woni cuɓaɗo dental toon to assemblée nationale wiyete ko Mamadou Lamine Diallo kanko tan e oɗo saaha hande namdi holto rewi ɗeɗo capanɗe jeegomi e nayyi milliard ha yetti capanɗe jeenayyi milliard e kopreje CFA mbiyanoɗe eɗen mbaɗe ko to banggue ha joni gestion Covid woni haɓade on boros coronavirus ɗum woni namdal makko e subaka hande e nder nde jayde enquête goto e haqqilanteɓe walla mbiyen e fanniyankoɓe to banggue ɗin rafiji kono kadi e kopreje holliti wonde de ene wayno gueɗe ɗe de ko ɓerɗe ɓumde ɓe jogui hen caggal noon so tawi yeɗodirama e boros sida kam e jontinoje woni e paludisme kona ɗum mo arti e ko yewti ha joni e oɗo protocole mo ganduɗa ina kay yaaha e nder capanɗe jeenayyi kala e nder temedere so wiide makko on ɗon fanniyanke wonde de ɗum ɗon eɓe jiiti hen koye mabɓe saabu yimɓeɓe ha tengti aroɓe law to banggue caggal nde teski wonko ha joni tinata e ɓalli mumen ɓen ɗon ɓuuri yawde ha joni sellude kono kadi ballaɓe kamɓe safroɓeɓe woni kay ko yonnani ko ɓeɓe ganduɗa ɓe ko heddotoɓe e boros o so wiide makko ɓen ɗon ina leela tigui ene wayno arde toon to cafrirɗe ɗe ko ɗum jeeyi sababu kala nde gaari tawata de hanke dini koko bonanno boni woni ko suuti ɗin konnguli e nder nde jayde enquête jayde vox populi kañumne ari e on boros coronavirus ene wayno nde yilli ko toon to centre mo ganduɗa ko traitement gonɗo toon to Touba guddonoɗe ɗiɗo dumunnaji kala ɓe kolliti wonde noon ɓe garti e limmore guila nde boros o naati ɗo e leydi men Sénégal ha tengti toon to Touba ko tolni e temedde jeeɗiɗi e ɗiɗi ka woni ko leydi walla mbiyen ko gonɗon wuuro hono teddungu heeɓi capantati e jeenayyi neɗɗo woni ko wasi fitandu mum kona ɗum ko noon ko tolni e temedde joyo e capanɗe jeeɗiɗo e jeeɗiɗo walla mbiyen temedde joyo e capanɗe jeenayyo e jeeɗiɗo goni selluɓe ɗum ɗon noon ko limorde nde ganduɗa nde guila nde rafi o naati toon to Touba woni ko jayde arti e oɗo subaka goɗɗum ko tawete hen hay sinno tawi ene ƴaŋi boros coronavirus ko ɓeɗo taximanoji woni dognoɓe
oɗo jaune noir e ɗo e wuro lamorgo ngo Dakar ina guuri caɗele ɗen caɗele noon ko yiddi wonde de ɓe keɓani ha joni ko ganduɗa ko waɗanoma copreje to banggue force covid ɗum ɗon noon ko gam wallidde gollorde leydi ndi ɓe mbi noon wonde ko ene tolno hande e lebbi jeetati ko ɗen noon copreje jaltina ha tengti ko tolni e 4,5 million e copreje CFA gam kay hokke ɓen ɗon dongnoɓe taxi ji ha ɗo ene wayno ɓe jiyani ɗum ɗon noon kamɓe taximano ɗi woni koɓe goyti oɗo saaha ɓe goyti noon e yesso mo ganduɗa ko jagorɗo tambiɗo yaaha garta hay ko nandi hen on ɗon noon kañumne foof de holliti wonde tekkirodi walla nana e juuɗe ɓe ganduɗa o ko gouverneur mo wuuro lamorgo ngo Dakar ɗin konngudi mabɓe ne jaaji ne tawe e hello jeeɗiɗi e jayde vox populi jayde le soleil gam uddude ko witti koye mboros coronavirus e oɗo subaka hande ene wayno ɓe garti koye ɓeɗo koye natte ɓeɗo sukaɓe ɓe ganduɗa ɓe ko sappo noddirteɓe e les crack sénégalais ɓeɗo de ko liggortoɓe e mo ganduɗa ko docteur Raoult tawi noon kamɓe de noɓe mbira hande ko yilotoɓe ko ɓuuri oɗo mboros ɓurɗo famdude ko wiyete hono microbe tawi noon ɓe ballodirta koye docteur Raoult kamɓe foof noon koɓe sappo inde mabɓe nanɗo e nder nde jayde witende le soleil ɓe koliti wonde de kamɓe kala oɗo saaha hande e ko yidde wotere e fandare wotere ɓe jogui so kay ɓe gayni ko mbaɗata ko to banggue jangde ɓe gara ɗo e leydi men Sénégal gam liggonade leydi ndi kona ɗum ko noon ɓe garte mabɓe inde mabɓe ene hen omo ganduɗa ko biteɗo Oumou Hawa Diallo omo ganduɗa ko Issa Isaac Ngom wondude e Cheikh Ibrahima Lo Abdou Badane El Hadj Seck wondude e Sokhna Ndongo El Hadj Ibrahima Ndiaye omo ganduɗa ko biteɗo Seydina Diéné ɓeɗo kala noon ɓe kolliti wonde ko sukaɓe dariɓe lang ɓe duuɓi tokosi kono de fanniyankoɓe to banggue yilade on microbe kalen e jayde l'observateur rew subaka hande arti ko e dawrugol dialogue national walla dialogue politique ɓe kolliti wonde noon ko révélation mawɗo e kay ha joni suɓade ɓe ganduɗa ko expert en woni hakkilanteɓe to banggue hono fichier électoral fodɓe kay yurnitade ɗum beele yuɓɓima yuɓɓani sumgoji paaɗi ɓe kolliti wonde noon ko oɗo cabinet ERA ene wayno de e expert uji jeenayo tawi noon gummi ko toon to caggal leydi kono kadi e wasde tawede hen hono opposition woni lundiɓe leydi men Sénégal ɓe garti kadi ha oɗo saaha mo kalaten hay fanniyanke goto Sénégal najo to banggue fichier électoral tawetake e ngol ɗon cuɓogol jeeyi on sababu noon koɓe kay timminani ko wiyete critère woni tan ko poti ko wadde to banggue dossier e on ɗon dépôt ina tawe e hello tati e nde jayde witende l'observateur konngudi Dieyna Balde omo ganduɗa ko nalanke ɓiɗɗo pullo toon to diwan mbo Kolda suuti hen konngudi ene yaaji noon e konngudi makko ne tawe e hello jeeɗiɗi e nde jayde groupe Futur Média jayde L'As Quotidien ne wayno ari e dawrugol no mbinoɗen nani e ko jogorɗen haalde e ko wattan e ndeɗo yewtere men hande ko alliance mo ganduɗa kay hande ene fonno wonde hakkude Malick Gakou e Khalifa Sall ɓe kolliti wonde de on alliance hande wonti clash manam ko ɗurnogol lombi hakkude ɓen ɗon ɗiɗo holko jeeyi sababu ma en gartu hen caggal roɓindo men jayde jewɗo subaka jandi libération kañumne arti e ko yewiti e ko hesɗi e losko ganduɗa ngo ko wargo oɗo ɓiɗɗo dowla Belgique najo debbo barannoɗo toon to Thiès ɓe kolliti wonde noon ko mbo renduno manam ko nawli ko de on ɗon nawli ko mo ganduɗa kay walli joom galle muɗum tigui caggal nde yooɓi fitandu makko ina wayno on ɗon joom galle wiyete ko Alassane Sarr o wallimo de nde o ƴettata kinɗon goski hono José no debbo noddirte hono Christine Thilmas ɓe mbaɗi ɗum de e coffre caggal on ɗon oto hawa nawi ɗum tigui ɓe gubboyi ɗum kono kadi ɓe garti kanko debbo o lawƴi ko witte on ɗon scène de crime woni tan ɗoɓe mbaɗi ɗen ɗon gueɗe kantoriɗe kona ɗum ko noon yidde andinɗen on ɗon debbo de wurduno e muɗum ko e galle goto kono kadi e sukaɓe muɗum joyo on debbo ni mo ganduɗa ko Belgique najo kañum tigui mahaniɓe on ɗon galle moɓe gurno ɗum woni ko jani nde ene wayno laɓɓitini oɗo subaka hande ɗum jeeyi sababu noon on ɗon mbo renduno gorko o saaha hande fawama junggo ene wayno de nanguira ko wonde ɗum complice woni waddede hono nden ɗon mojo bere jayde stade nde kewɗen uddirde kala subaka e oɗo subaka hande noon jayde ari koye ɓeɗo tato ɓe ganduɗa Aliou Cissé ene ɗurniɓe oɗo saaha walla ina jonciɓe so en kutorima ngol konngol woni Kramboji Djila Budji Papis Demba Cissé ɗum foof dene wade noon eɓeɗen jokki wadde hono gueɗe mantiniɗe toon to club aji mabɓe e dunde Europe ha toon to Qatar omo ganduɗa ko Kramboji tawte toon oɗo saaha hande ɓe kolliti wonde de ko neɗɗo gollowo no hannirta ni to sengo défense Papis Demba Cissé ina kay jokki hanɗinde défenseur uji ɗi dowla Turquie omo ganduɗa ko Papi Djila Budji kañumne kadi ko défenseur mo ganduɗa hande ina waɗa gueɗe mantiniɗe toon to Super League koye leydi Turquie to leydi Turquie keddotoɗen baɗo teddugal ɗi ganduɗa ina toon e o kadi mo ganduɗa ko woni ko toon to République de Tchèque omo ganduɗa ko biteɗo Abdoulaye hono Abdallah Sima wondude e Alassane Ndaw kamɓe kala de ɓe kolliti wonde
o saha so renaki Aliou Cissé ma nodduɓe e ko fayi arde ina tawe hen ko yowiti e coupe CAF hakkude Jaraaf eɓe ganduɗa ko FC San Pedro ɗum ɗon noon ko leydi Côte d'Ivoire maɓe de garɗo e leydi men Sénégal match o ko hande toon to stade Lat Dior mbo Thiès ko à huis clos ɗum ɗon noon ɓe mbi tan ko Medina naɓe ɗe de hande ma kay kuccodir équipe mo ganduɗa o kay ko mantiniɗo gummiɗo toon to leydi Côte d'Ivoire ina wayni ko ɗum ɗo wonno ko ɓurno jojjude e kelle gadani e oɗo subaka hande no mbirunoɗen e guinol golle e oɗo subaka eɗen gandi kala ñande alarba garaten ko e dawrugol woni politique mercredi politique hande ko namdal no ganduɗa kay jayde nde ganduɗa ko laaso waɗi ɗum hakkude sehilaɓe hanki kono de ɗeɓɓe rumtodirde oɗo ñalawma hande woni Khalifa Sall e Malick Gakou ɓe mbi tan ko holko jeeyi sababu omo ganduɗa ko Khalifa Sall yahani tigui yettade mo ganduɗa ko Malick Gakou ndene de hakkude Grand Yoff e ganduɗa kañum woni hono Guédiawaye sa limi distance o ko kilométre uji sappo pawɗi seeɗa ndenne de so tawi koye auto ma gonɗa ko hojomaji nogas woni 20 minutes kono ha ɗo omo ganduɗa ko Khalifa Sall guila yalti kaso ene wayno yettaki on ɗon mo ganduɗa ko gardiɗo landa grand parti o ɗum ɗon noon addi hande namde kewɗe beele ko hendu jaam wutata hakkude mabɓe walla beele ko hendu kutoya woni hakkude mabɓe so tawi ko namdal jabol ngol ko ene hawni saabu omo ganduɗa ko Malick Gakou ene jeeya e militant ji politique adiɓi ene wayno hono wambude o combat yo omo ganduɗa Khalifa Sall immo e dumbirdu ndu ala foof ɗo yahani to prokan ha e galleji diine kala ngam ñagade ɓen ɗo nde ñagoto horeji leydi ndi nde accita Khalifa Sall kono nde on yalti nde ene wayno de yirlima e nder leydi Sénégal kala yirlima e Dakar foof kono ha ɗo yettaki omo ganduɗa ko Malick Gakou beele hunde nde koko wayli ko ɗum woni namdal ngal e oɗo saaha hande eɗen mbawi famirde ɗum hunni saabu eɗen gandi omo ganduɗa ko Malick Gakou o saaha mo kalaten ene wayno mbiya ɓuuri battade ko coalition hono majorité présidentielle woni APR walla mbiyen Benno Bokk Yakar saabu eɗen gandi ko wattidi ko hollitidde beele janggo e jaam omo wawa kankone nannede on ɗon gouvernement élargi woni gouvernement mo ganduɗa ko jaccinaɗo tawi opposition woni lundiɓe kala en mbawi hen gollade beele wona ɗum faami omo ganduɗa ko Khalifa Sall jeeyi sababu jaggude koyɗe muɗum e yettade on mo ganduɗa ko hono Malick Gakou saabu so tawi a yettima neɗɗo mo ganduɗa ko joguiɗo koyngal e pouvoir an gonɗa koye senggo opposition ene jogui ko firtata ɗo e leydi men Sénégal kono kadi e banggue goɗɗo ene gasa tawi ko ɗum jeeyi sababu dumtodiral ɓeɗo worɓe ɗiɗo kono noon kadi namdal gongal ko hol change ɓen ɗon ɗiɗo oɗo ruttade ganduɗa ko woni pouvoir oɗo heddade opposition kono kadi tawi ko sehilaɓe gonno naggodirɓe kono kadi wallodirannoɓe kala e saaha e kala toɓɓe e saaha caɗele omo ganduɗa ko Khalifa Sall so tawi ko namdal jabol muɗum en tout cas ko ndesen en ɓooyi saabu eɗen gandi politique leydi Sénégal jarani wadde commentaire eɗen gandi suite o ko heewi ko ganduɗa ko jomumen koko dumtino abada kono noon garti ndi sambatinani dembatinani tawi sukaɓe mawɓe kala en ɗani jidiri e horeji leydi ndi gollodiri ɗum ne kadi en jeebat hakkude mo ganduɗa ko Malick Gakou e biteɗo hono Khalifa Sall heddi noon ko haala ka haalama peut être ɗeɗo balɗe ma en jii sorti walla ma en nan konguɗi goto e mabɓe omo ganduɗa Khalifa Sall holko jeeyi sababu o yahani toon to ganduɗa ko Malick Gakou e Malick Gakou kañumni holko jeeyi sababu omo ganduɗa ko Khalifa Sall arani e muɗum koɗi konguɗi mbaynortoɗen e oɗo subaka hande to banggue robinet men Diayndeji en jetti Mansour Sow lollirɗo Tchad o waɗɗani to banggue assistance Amadou Touré adi men ko janggo alkamisa so Allahu lamɗo jaaɓi yo jaam ñallu